WINNDERE. bandiraɓe mone mon kala salminama inde mun e yettode mun no gonɗon eno gonirɗon ko welama mawɗo hande joɗade ɗo henna kuccodirde e goto e ɓiɓɓe leydi ndi goto kadi ɓiɓɓe leñol ngol kadi ko musidɗo ko miñiraɗo kono kadi ko parnorɗo e dendagal ɓiɓɓe fulɓe ene wiye hadiya Diagana ko welama mawɗo noon hande jaɓɓademo ɗo henna e yewtere mon wiyetede renku taw koye WINNDERE-TV ko adi foof hadiya ko weltare so neɗɗo itti e saaha mum hay sinno ko mintaji ɗiɗi tottima andu rokkuma koko heewi ko ardi fof calmina bandiraɓe Diagana. Oumar Baba Doro Kume mi salmitimama mi juurimama an e bandiraɓe hettiyankoɓe foof e l' ensemble WINNDERE-TV e a jarama gandanɗa kadi ko jeyɗa saabu min e ma fof ken neɗɗo goto ken bandiraɓe ken sehilaɓe ken hoddeɓe ɗum tagui gandanɗa ko jeyɗa kadi ɓi hudarnaji fof kalde sohli kam mami noota ɗum so Allah jaaɓi inchallahu rabbi la porte est ouverte pour tout le monde ɗum noon mi salmini bandiraɓe julɓe musidɓe tedduɓe kala wawɓe heɗoyade vidéo ma yebde vidéo on calminama on beltanama. caggal nde calminɗa bandiraɓe soko tawi no min duttima caggal seeɗa e wiide hadiya Diagana duuɓi muɗum jeeɗiɗi ha duuɓi capantati e joyyi soko tawi no min membotono neɗɗo o koye niɓɓere holɗo min jiitata neɗɗo o? e neɗɗo kala ko dañi aduna caggal Allah e nelaɗo muɗum ko jinnaɓe muɗum ɗum noon en jeeɗa aɗa e saago jettanɓe no fewi e mawdiraɓe e bandiraɓe leñol ngol foof calminama hen beltanama hen caggal nde Allah hokki en duuɓi jeeɗiɗi naɗen ko école français ɗo han waɗi hunare ɗo janggomi hen duuɓi limtinɗi après no goppumi puɗɗimi yaade caggal leydi haade am noon nadde école français o mi janggui alqouran to Babali ɗon puɗɗirimi janngude ba mi janggi kadi madrasa kadi mboɗo nawwori hen école français o ha ɓooyi noon ha kemi certificat mi d'étude primaire élémentaire ha kemi entrant 6e mbaɗi mbami 6e après goppumi ɗon woni so ɗannimi noon jaami caggal leydi en 1993 guilnden noon Allah joƴƴinimi ko Congo. waddi e ɗum ene nawta en hande soko tawi a ƴeewi leydi Sénégal ene jogui leydi ene jogui kadi e sukaɓe saabu 65% ko sukaɓe moni kala ene wiya ene yaaha caggal leydi ko ɓuuri hen ko hawnade ɗalle ɗe ene jarniɓe hunde foof ko wiideɓe Barça ou Barchak mi an meɗɗo wonde caggal leydi ummiti toon hande arti jooɗi ɗo henna holko mbawɗa famde e ɗeɗo ɗannule? saaha nde ɗannotoɗen nde on saaha kam laddelɗe ene moƴƴi ina daño hunde kadi no moƴƴiri so kala mo Allah yenno hen kadi heeɓi foti hebde ko aduna noon yahata ko waylo waylo hande noon aduna o tiiɗi muusi hamnima ko dañorno caggal leydi hande natti dañede hankkandi ko an dañete toon so tawi on jii hande yimɓe hewɓe garti jottima e leyɗele mumen par ce que nawno ma ko dañde a natti dañde a watti dañede donc alay saago noon garta e leydi maɗa taw kadi ɗannungal ina moƴƴi min gam banggue miijam no mbirami ni ina moƴƴi ɗannule nde noon jiiɗa e hande ina moƴƴi par ce que a ɗannima kam kala no wawi sifotade so tawi Allah udditima hayran ko ɗum woni ko yimɓe jiiɗi so woodi no wayi kadi ma dañ expérience ma dañ gandal ma dañ connaissance et c'est très important no to ko merni tan les relations c'est la richesse aɗa yiye neɗɗo caggal leydi gandodiron toon kotodiron taw mo jiiduɗa ni yumma e baba on ngala gonɗon kotodiral hakkude moɗon ɗum fo waɗata noon kadi ko gandodiral e yaade caggal leydi ɗum noon gam ɗannungal nden kam c'est ene heewi nafoore ene heewi gartam kono hande noon no mbirumi jonni tan saaha o faaɗi ladde nde metti natti wadde dañal ɗum noon ina moƴƴi noon hande mbatten haqqillaji kadi e leyɗele meɗen ɗe hande ko mbawɗa wadde caggal leydi ko par ce que a yiya dañi expérience déjà woodi kadi ko Allah hokkuma ina moƴƴi garta e leydi ma mbaɗa ɗum investir surtout e diwan ma ɗo jibinɗa ɗo ma ɗo jeeyeɗa ɗo ɗum kadi ma ustu yimɓe ɗannotoɓe kono ñande fof tan yimɓe ne mbakko sakkosaji mumen ina jaaha ina garta so gartini ina gadda hunde toujours ɗum wonata haqqillaji yimɓe yo jidde ɗannade ɗum noon alay saago noon ganden noon ko heɓoto caggal leydi ko hande ɗum ɓuuri wawde dañade ko ɗo e nder leydi men he heddi noon ko pellital guiɗo goto wiyat noon nde wonno arsigi yahata e lawol saka hawre e neɗɗo ina metti famde neɗɗo anda to arsigi mum woni kono sa joguima pellital noon a joguima soften a joguima cuusal tan kala to gonɗa ma Allah suuri ɗon ma Allah reena ɗon laddeli no mbimami ni kadi sa guiɗi enen joni surtout enen Sénégal naɓe ɓuuri tampinde en foof jiiya galle no fotirno galle o ene waɗa yimɓe nogas ma yimɓe 90 taw e nder galle he
gollete ngo yimɓe ɗiɗo ma yimɓe taro ɗum kadi ko caɗele meɗen kono so tawi mum fof ummima tan darima dadima o iwra ga o remoya o wañoya o yaha to o yaha ga kala mo ko daña rendine ɗum kadi ma ustu caɗele meɗen enen eɗen jogui oɗon probléme alay sago no guittani ɗeɗon probléme uji e nder koye meɗen ganden goto moƴƴo ko Allah mon fof yo tinno yo daro watta haqqille e hoore muɗum wiye mino ɓuuri wawde liggade wiye ko mino ɓuuri wawde wadde neɗɗo ma hira o ñemba o hira noon ko moƴƴi o ñemba ko moƴƴi ɗum tagui mbawani wadde développé so galleji ɗi mbaɗi développé tan guure ɗe mbaɗa développé kono so galle waɗani développé ɓuuri wawa développé alay sago mbatten haqqillaji e galleji men ɗi toppitoɗen jinnaɓeɓe toppitoɗen galleji ɗi mbaɗen fodde nde poɗɗen wadde e nder galleji men ɗi so heewi tan yaltat galle tawi ɗo yalti galle to ma yalti galle tan so rendi wonata hunde wuuro ngo waɗa développé ɗum noon mbawi wiide hande bandiraɓe musidɓe ko ƴeewo toon caggal leydi ko ina daño ɗo hande Sénégal ɗum mbatten haqqillaji mon ɗo e Sénégal Allah ala ɗo ala kono noon haalo pawi guerte kam jarte to ndemano eyyi toujours haqqillaji mon nen caggal leydi on kaɗaka yaade kono kala bawɗo yaade yo yeehe lawol pewgol namdoɗa visa ma jaaha sa yi kala ko Allah yanmani ma heeb taw wona yaade aɗa wartu ndi kalis jaam kalis hoto fof ɗum hen gurdam maɗa jarani won gueɗe hande jarani wadde rixe gurdam e jawdi maɗa hoto waɗ ɗum rixe kala nde abbere ma una toon a yahat kono yaaya noon e lawol lamgol e lawol pewgol kasa dañi hen caɗele tampa tampina ɗum noon Allah so yimɓe mbatta haqqillaji mbawmin wiide kala dañƴo kam lawol no yaari taw ko lawol pewgol ala caɗele ina wawi yaade lardo e Allah mo heɓani ɗiɗon laabi noon yo yondino ɗo henne ina wawi liggade ɗo ina wawi dañde ɗo henne en ƴaɓoto seeɗa e yulɓitade e to banggue e dawrugol saabu toon nden ɗo gonɗa toon e Pontinoir aɗa dillanno e politique kono haade men yaade e dillugol ngol holno neɗɗo o ardi e politique ko ronaro ni nanni hen neɗɗo walla ɓiɗɗo artata arat a jooɗi ha saaha tan mbiɗa il est temps manam mi waɗa politique min komi tawɗo ɗum galle ɗo gam ko fina tawa ɗon tawmi ɗum ɗon tawmi politique e galle he ɗum ko ronaro ni ɗum ko ronaro ni eyyi ɗum ko ronaro wona hande min puɗɗi nadde e politique min fintan tawmi politique woni galle ɗo nden e sang Abdou Diouf ni hay carte wote ko min rampilanno ɗon so élection fanima donc politique kam mi fintan tawmi ɗum ɗo galle ɗo newno jinnaɗo ni ko jinnaɗo dadiɗo tampanɗo Hammadou Hunare oyi kanko Hammadou Hunare min jarɗimo hunde foof hamo wawi darade nangue walde nangue sababu Hammadou Hunare naɓe min noon koye ngal jaɓɓal jaɓɓumi toujours min ɗum tan jimmi kadi ko ɗum umminimi banggue développement min ko on banggue jaarumi ɓuurmi on banggue ham ɓuurmi himmirde e ɓuurmi yidde min banggue développement jaarumi ine woni noon politique politicien ine woni politique de développement min jaarimo banggue politique de développement sa yi nde ɗandiromi ne jaarimo 15 ans et quelque ko kiram e yidde dañde e yidde naftude wuuro muɗum e naftude leñol muɗum e naftude leydi muɗum kadi en mbi alhamdulillah rabbil alamin Allah kala no wawno wade kam en jetti Allah e nelaɗo muɗum e jinnaɓe ɓe Allah waɗi no ko haaji gonga ni mettere hewde dañama e ladde he kadi beelema dañama hen ndewno beelema yoni tan ko ci cellal sa yi aɗa selli arti aɗa selli ala aucun probléme ana jaajima alhamdulillah rabbil alamin heddi ho noon woni ko ngeɗu Allah cellal noon woni afugal o sa heeɓi cellal ngal tan a yehe jaam arte jaam Allah hokkima foof ko heddi ho noon ko bénéfice kala o dañƴa caggal ɗum ko bénéfice maɗa ko gartam ɗum noon en jettiri ɗum Allah no fewi ɓe jaami kongo nden nawno kam ko liggey wona politique nawno kam yimɓe hewɓe gaare yoɓe naate e politique ndewno mboɗo jotodiri e yimɓe ɓe no fewi to am ɗo c'est un porte ouvert kadi wona wasnare Allah wona suhaɓe ɓe wona mawɓe teddugal manggal e yidde mawde woni hakkudam e Pontinoir naɓe foof ko jinguere noon nanni kam e hen ko ɗum nawanomi ronde ko jinguere nanni kam e hen kadi wona kadi rona ronti o kadi wona ɗum foof kadi wona ɗum nanni kam en no pamirta Oumar par ce que min janugo ɗaɓɓoyde e ƴewde dañde e artirde wuuro waɗa développé jinguere sa wi jinguere ko président Macky Sall injustice mo waɗano o enen fof eɗen gandi Abdoulaye Wade maître Abdoulaye Wade waɗi no injustice e président Macky Sall ɗum noon metti kam muusi kam par ce que minen fof min gondo parti Abdoulaye Wade nde waɗi injustice wonde noon Macky waɗi créé parti mum ko ɗon hankkadi min mbami engagé e nadde politique jaggande président de la république son excellence Macky Sall ko ɗum nanni kam hen ha ɓe dokki am poste coordonnateur des cadres hay ɗum mi jaɓano mbino min sohlani poste min kono mami ari hen mi waɗa hakke doolam e hakke yiddam ɓe mbino saɗa yiiɗi hunde a waɗa ɗum prouvé par des actes
wona haala mehran ko par des actes mbaɗirta prouvé ko mbiɗa aɗa yiɗi ko mi waɗi ɓe ɗon prouvé yiddam e parti o e yiddam e président de la république on saa noon ɓe mbaɗi décidé waddemi coordonnateur des cadres ça veut dire coordonnateur des cadres kala gonɗo nder parti ko an tambi ɗum kala ɗo waɗi probléme ko an o réglata ça veut dire so ɗiɓiyata comme genre no médiateur ni ko ɗum wonno rôle am e nder parti he kala kini fewje minen birgo pewjata kala kini haale minen kalata élection so waɗi ko minen gérata ɗum tan nani min politique ha Allah hokki min sagoji amen e yidda men ha Allah artimi ɗo e Sénégal min keɓani toon aucune probléme kadi aucune défaite guila kam min naati e politique alhamdulillah rabbil alamin min keɓani aucune défaite woni to Pointe Noire to ha ɗo e Sénégal en jettiri ɗum kadi Allah e nelaɗo muɗum voilà yimɓe hewɓe hannde so wiyama neɗɗo ko politicien wiyete o ɓe gona haaloɓe gonga politicien ji mbaɗa classé ko yimɓe funtoɓe yimɓe haaloɓe mana ko mbaɗata ko jiiɗi ko tan ko ɗum woni mana ko toppitto eywa holno mbawruɗa immade e yidde nadde e nde ɗon fedde nde ganduɗa yimɓe fof ene joofo ɗumen tede so ƴewanoma aɗa wawno wonde e rokkuyel maɗa e caɓoguel ma gurda e ɓesgu ma tawa hay goto a wiyani mboɗo sohli naggam est ce que wonani risque wiide ne waɗa politique eyyi Oumar merci beaucoup a jarama e ngalɗon namdal ene woodi politique politicien ene woodi yimɓe ɓe gona politique ɓe mbatta politique kono haaldeɓe gonga ina tiiɗe maɓe ene woodi politicien ji haaloɓe gonga politique kadi ina heewi fannuji ina woodi politique de développement no mbirumami ni kadi politique ina woodi saaha foof wonko kalata a waɗata ɗum ko politique way noon wonko deƴƴata mbaɗa ɗum kadi politique way noon l' essentiel tan ko andude kini nafa leñol maɗa kini nafa diwan ma sa finnade politique natiri oɗon fannu saabu no mbimi nani goto moƴƴo ko Allah sa finno aɗa naate politique yeetam aɗa jogui expérience aɗa jogui expertise aɗa jogui des relations des branlo mo ganduɗa sa tawi Allah hokkima ko jiɗɗa ko aɗa wawi wallude leñol maɗa ma Allah wawi nafde wuuro maɗa min ko on banggue jaarumi banggue développement haalde gonga noon neɗɗo timmani aɗa haala hunde jiiɗa wadde ɗum taw Allah woni mo gaynani kono objectif am min personnellement kala ko kalmi yidde wadde ɗum kala ko woni miijam yidde wadde ɗum banggue développement banque ɓamta Sénégal banque ɓamta Hammadi Hunare min politique am ko on fonno yaari kadi no mbiruɗa ni mi naytirani politique pour yidde fontude yimɓeɓe dañde maɓe gueɗe non naytirin politique ko ɓeydude wuuro ngo e hollude yiddam e président de la république ko ɗum tan nanimi politique par ce que won gueɗe ɗe a wawa dañde ɗe a wawa waɗande wuuro ma gaga a natani e politique donc tu es obligé naata e politique ɓe ganduma hen kala to jiiɗa nafoore ɗum woni jaaha pooɗa gaddana ɓesgu maɗa ko ɗum woni politique kono politique mi yiiɗa pina mi yiiɗa tina mi yiiɗa daña kala ko keɓɗa kaddana hoore ma mimi yadani oɗon politicien kadi mimi yiiɗa oɗon politique kadi mbaɗo on politique kadi mi yadata e muɗum ɗum noon yo Allah dandun e yiwaɓe noon ɗum tan annimi ummade e wadde engagé mi arte Sénégal ɗo gommi kono ha joni Pointe Noire gommi saabu kala kene kewotoon minen pewjita minen kaldata kadi ha joni kala min ɓe noddata ɗo jagata hamin cohli ɗum ɗo e ɗum ɗo ma min nulima ɗo e ɗo e ɗo ha joni mboɗen Pointe Noire mboɗen ɗo e Sénégal rôle mo mbaɗen Pointe Noire ha joni mboɗo waɗamo ndewno hande communication aɗa woni partout dans le monde communication ma ina wawi yettade aɗa wawi haaldude yimɓe hunde wawi kewɗo joni Pointe Noire taw wonɓe Pointe Noire tinani taw mimi tini won noon jortodiral moƴƴere woni hakkude maɓe kala ko keewi mboɗo tintine kadi mboɗo fewjude maɓe ha joni ɗum ne kadi eɗen jettiri ɗum Allah no fewi voilà ko wona ɗum yimɓe ne teski gila Allah artirma Congo garɗa ɗo henna ene fuɗɗo ɓoyde seeɗa kono ha ɗo ɗo yaadate to banggue politique ala poste mo ganduɗa ene wiye hadiya Diagana tottama ɗum saabu a wi haala maɗa neɗɗo won gueɗe a wawa wadde ɗum tawa manan a waɗani politique ha keeɓa won gueɗe won mba addude ɗum manan e nokku maɗa ɗo ha ɗo ɗo yaadate ala poste jiyaɗo hadiya Diagana heeɓi ɗum heeɓiri ɗum mana ko banggue politique mo dilliranno guila Pointe Noire fende ñalawma hande beele cikkuɗa neɗɗo so yahata ha ɓooya waɗa découragé eyyi Badou Babadoro min ko jibinami ko mi meeɗani waɗde découragé nde wonno alhaalam foof goppa ko junngo Allah e nelaɗo muɗum tawi min meeɗa waɗde découragé kadi poste umminani min o so ini poste ummininomi hande ɗo gonɗen ɗo tawno komi consul ma tawno komi député saabu yo Allah yurmo yaafo baydi sammalal nde ruttinde Pointe Noire fof mi jagan ala moni mbaɗata consul so wona an o
Djiby Diawara ma heeɗo opéraɓe fedde mine Djiby Diawara ni min lurdi hen ko wari hen mente fois jagat ngoɗo poste ma an jeeyi jiiɗi gona consul général wuuro ngo foof ara yam hay mawɗo parti point noir ara yam mbimi gona consul général mbimi yaafima ɗum addanimi ga hena députation ari ala fof ɗo ɓe mbaɗani yomi won candidature ɓe mbaɗami député mbimi kadi mi yaafima ɗon noon Djiby Diawara wi jagana poste ari ɗo gongol noon so tawi a ɓamani mbinema en karmodiri mbimi Diawara wona ladde komi ɗanniɗo gari mo ƴewɗo dañmi mi arani ƴewde gallamu mi arani kadi fowɗodirede pammimi ɓino haaɓe paami min kadi saggam ko jottade Hammadou Hounare somi jottima Hammadou Hounare ɗo mi weeli wadde politique pooɗa gaddana wuuro maɗa ɗum ɓuuri wadde nafoore ɗum ɓuuri wadde important kono so tawi mi heeɓi poste caggal leydi j'ai l'intérêt et j'ai le droit mi gollanwoɓe caggal leydi ɓe par ce que poste o koye ɓen inde ɓen kimmi ɗum tawi ɗo nde poste uji ɗi garni mi lartani kadi nde Allah artigam ɗo e Sénégal mi waɗi une déclaration mi tawi monsieur le maire woni Amadou Samba Kane mami jaggamo junngo mi adda mbawkam e cuusalam wallodirde makko Hounare no ɓamtori mi ari mbo jogui gollam personnel ko yadade politique guille garmi ko gollam ɗe toppitiɓe nde wonno mi dañani ko ɓuuri ɗum kadi mi wawa dañde poste ɓuura ngo poste ngo Allah hokki ham ngo so tawi mi heeɓi ngoɗo poste Allah waɗi ham ngoɗo poste woto foti yettirde ɗum Allah e nelaɗo muɗum kala goɗɗum ko dañmi ko caggal poste ngo Allah hokki ham ngo ko ɓeydata tan wontata kono kam wawa dañde poste ɓuura ngo poste ngo Allah hokki ham ngo kala to ministre naati mboɗo wani natɗo kala ko woni haajam mboɗo wawi humtande haajam wona wasnade Allah hay tout récemment e tourné heede mi wona ministre kala to ministre jooɗi ko ɗon jottoni kala to laaɓe jooɗi ko ɗon jottoni pourtant mi wiya ala aucun titre politique ko gueɗal ngal Allah hokkimi noon mboɗo yittiri ɗum Allah e nelaɗo muɗum min so tawi goɗɗum ari c'est plus so ara hen mboɗo yondini eko Allah hokki kam o eno Allah waɗirimi ni hadiya so tawino a waɗino hande ɓeto commune Hammadou Hounare tuggude guila waɗa commune femde ñalawma hande o ho résultat poɗɗata ko dimi nde tawno yimɓe hewɓe ne mbiya commune o omo fonno diwde ɗo tolni hande ɗo e yimɓe hewɓe ne mbiya commune o ko commune caɗele ɓole yimɓeɓe population yitaki hoore muɗum ene waɗi kadi wiyoɓe wonko waɗa ene waɗi wiyoɓe wonko waɗa ene waɗi wiyoɓe ala ko waɗa en tant que ɓiɗɗo wuuro ngo so tawino hannde a waɗatno diagnostiqué e commune Hammadou Hounare nder tolnomo woni o ko ɗo tan foti tolnade walla no foti wawde ɓurduɗo hen to banggue infrastructure uji eyyi merci monsieur Oumar e oɗon e ngal ɗon namdal ay no mbirumami nanni tan e guure men ɗe ko enen mbawi ɓamtude ko enen mbawi hokkodirde juuɗe taw kadi hokkodiren juuɗe gongore e gonga mbawen liggade ene fof eɗen gandi commune aji ɗi ngala budget hoto ƴetten haajuji min foof e hammuji min fof pawen e neɗɗo goto min de mbiyami neɗɗo o foti fawde haaju mo hammo fof wonɗo Allah e nelaɗo muɗum non haaju wuuro ngo sa namdima wuuro a rokkama j'arrive namdima wuuro a rokkama wuuro ngo haaju koye ma fewde hadiya mboɗoymi ara voilà wona haaju personnel mboɗoymi ara Oumar oy allez-y aɗa no Allah gaynata laaɓi yidde neɗɗo e anjemo no Allah wiiri no Allah ñaawiri ko noon tan wayata Allah hokki hen maire mboɗo sikki sa ɗiɗi neɗɗo a wallamo no waɗi réussir dans sa mission tawi a yi o gollani yahe mako jiwtama o mbiya an noon ligguey mawmi famani ma ko ni jiɗirmi waɗirni ɗum ɗo ɓamtata wuuro meɗen ko ɗum ɓamtata diwan ɗum ɓamtata leydi min banggue miijam de wonko waɗa mi wiyata waɗaka de wonko waɗa en mbi alhamdulillah rabbil alamin ko waɗaka kono eɗen jiiɗi kadi waɗa ko ɓuuri ɗum holko waɗa ko waɗa ko mboɗo ma Oumar ko waɗa ko an ɓuuri andude ka hunarnajo koye hunarnajo tawi kam neɗɗo ko waɗa ko hay gumɗo so tawi yiyani ne wawi memde e junggo muɗum enen fof eɗen gandi woodi ko waɗa ka wayno leydi nder Hammadou Hounare sa yi noon woodi ko limtanma men seeɗa kono mbaɗen